non léegi non. waaw dëgg la loolu kay dama koy laaj sax ma ne jéggalu naa sama yaay nit ku dul juum amul kon ñeneen ñi toog di papa di wax ba may def loolu ñoom dañ ma si doon encouragé comme que ñoom ñëpp muy opposition bi dañ ko si doon kontaan tey donc bu ma demee ba xam ne ndaw laa juum na dellu naa sama yaay non yow démb sax nee nga ma léegi man gannaaw kii lu muy daw koo suudato iyo suudi ma kay ko cuudato la ok gars au revoir ba suba inchallah à partir musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam yeɓoɓe Titunde TV on calminama on jurama on beltanama hande en gartuɗen haalde koye o mo gandanɗa hoore ma ko ɓiɗɗo pullo biyeteɗo Kalifon Sall kono noon e nder activistiyagal makko ngal noddirta hoore makko o heewi haalde ko ɗemgal olof o haalata ni ɗemgal pular cikra wonde ko nanata pular kono mbaɗɗen découvrir omo nana pular ko caggal no jodde président de la république e jillu mum toon to Paris so ɗum ɓenni kanko Kalifon eɗen keewi yiide vidéo ji makko ko ƴattoje to ƴattodirani hakkunde makko e Adamo en ko mona rewi e gouvernement o omo ƴatto ɗumen ƴattoje cattuɗe hande noon e nder oɗo saaha eɗen mbawi wiide o wondi koye président de la république e Mariam Faye Sall o wondi koye gouvernement mum sabu en jii ko tuggude hanki fewde joni ko vidéo makko circulte e nder réseaux sociaux ji ɗo hirtodi e président de la république Macky Sall omo jodde mum e yidde hokkude yimɓe rendez-vous wonde ma wadde mum live en jii vidéo goɗɗo o joddi koye Mariam Faye Sall première dame omo wadda mum live omo namdo mum gonwole mum e golwole mum kono noon so tawi duttima seeɗa président wonno e yaltiɗo o haali e ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni sukaɓe wonɓe e nder réseaux sociaux ji ɓene ƴatto khalifaɓe ɓene ƴatto tigui rigui ha joni yimɓe responsable uji ɓene ƴatto leader aji politique hawo joofi hen ni ɓen ɓe gandanɗa hoorema e lema to ko sukaɓe yoɓaɓe ɓe gandanɗa hoorema gondi koye opposition he ene mbaɗa attaqué gouvernement o kono noon bandiraɓe hakkille waɗira e neɗɗo ko ha wawa miijade saabu président poɗɗo no président de la république hay sinno haalano kaɗon haala wona certaine yimɓe fotani yiyede wonde omo joddo e mumen surtout kadi ko neɗɗo dariɗo ɗo ƴattima ƴattoje cattuɗe rewi koɗo gandanɗa hoorema hande hay sinno so tawi neɗɗo o wona président hay sinno so tawi ko neɗɗo ordinaire a yiiɗa ƴattede hono ɗeɗon ƴattoje neɗɗo rewa e bamma ƴatto walla rewa e yumma ƴatto rewa e gouvernement ƴatto e duttoɗa kadi joddoɗa e mum te wona a anda ƴattimama sabu waɗi confirmé wonde ko ƴattoje ɗeɗon kamɓe eɓe gandi ɗum ko Mariam Faye Sall joddima e makko wi wonde ko tagui aɗa ƴatto président de la république o wi ene gasa nden ko cukalel gonnomi te tuggude ɗum ɗon ko waɗi ko e fewde joni wonani hay 3 ans aywa ɓe kaldi ɓe gona e jalde mo won keɓe vidéo ji ɗi ha dirtani hen joni noon so tawi wonde président poɗɗo ne président Macky Sall won ko sohla e mum won jiyanɗe kewɗe jogade e mum wona joddade e ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko wonoɓe e nder réseaux sociaux ene ƴatto guila subaka ha hiira aɗa waɗa ɗumen félicité aɗa wiya wonde min ji golle ma jiyama tawa noon golle ɗe jomum golliɗe so ƴewama guila subaka ha hiiri ala hen foof ko woni gollal ngal gandanɗa hoorema ko gollal responsable ko ƴattoje tan e ittude hirgueji tuuma aɗa fawa ɗum e dow yimɓe ko ɗum woni fandare jomum ko ɗum woni eɓɓo jomum ko ɗum woni ko jomum jottori ko ɗum woni ko jomum darori joni noon bandiraɓe neɗɗo waɗata ko wande ene ñoha leydi awa gasde wonde a wawa darade mbiya wonde aha ƴattoje ɗe yoɗe gas ha laaɓa kala ƴattiɗo kuugal ene foti rewde mum neɗɗo ƴattoma rutto e ma jejjita wonde ko ƴattinoma ko aɗa waɗa ɗum félicité kadi aɗa joddo e mum te kadi woodi ni ko wona ɗum sabu ɗum eɗen gandi oɗo Cheikh Bara Dolly addani ɗum notoyade toon to police walla toon to gendarmerie ko sababune wonde wi président yo ɗaccu ɓen ɓe rokkata audience uji taw ko rewɓe so ari ene wujjito ene ndaara less ko ngol ɗon konngol nawimo kanko toon to gandanɗa hoorema woni ɗo laafo woni goota joni noon on biɗo noon e on dariɗo ƴetti yummum président ƴetti bamum président de la république so président ruttima joddima e mum e nder oɗon jamma mo oɗon jagga o no waɗi ɗum félicité bandiraɓe yitere rondata ko kono andi ko hoore hattani si yimɓe gondi yo yimɓe ɓe kaldu gonga kadi enen Ousmane Sonko waɗani en ɗo président Macky Sall waɗani en ɗo waɗi en ɗo ko rendo ngo kala ko jiiɗen ko gandanɗa hoorema rewani lawol en garat mbaɗen ɗum dénoncé kadi aussi en gaddanto yimɓe ɓe piren pacciren kala ko jiiɗen wonde ene haale e nder réseaux sociaux ji ɗi taw koye ɗemɗe goɗɗe gartiren ɗum e ɗemgal niniwal ngal kaldaten noon kone woori ni en usata en ɓeydata hen hay batte donc noon wonko yooɗi wonko yooɗani président
hande leydi ndi do woni do gonden koye crise nguura ka ala ko ɓuri ɗum serde ala ko ɓuri ɗum sattude jamma e ñalawma subaka e kikiɗe agression ngaji nana ngoodi e nder oɗon tuma war hooreji ene ngoodi guykaji ene ngoodi haɗani kala jagguɗo ene wujje ware kono haɗani guyka ka ɓeydade won noon ne beeli o wirta wonɗo heege tolloto e neɗɗo wonno yilorto gila subaka ha hiira so tawi yitani ronki ñamde ronki yarde tan sa renaki aussi waɗat hen ko gandanɗa hoore ma ko fotani wadde ɗum ko gueɗal joni noon wonko fada e ma ha heewi ko wona joddade ko wayno Kalifon Sall en ɓe gandanɗa hoore ma kañumen nguurani ɗo hen e nder leydi ndi nguuri ko toon to France ene gasata ko nationalité mum jogi eywa ene keɓo toon ene ƴatto sénégalais ji ene guitta hirgueji tuma ne pawɗumen yimɓe kulani kersani ƴanƴaki e nder oɗon tuma eywa ndespektani jinnaɓe mumen ɗum tagui ndespektata jinnaɗo goto neɗɗo rewa ƴettade ha ƴetto président de la république yidire ma kadi joddo e ma ene wonma félicité wima wonde mi yi golle ɗe debbo ma joddo e mum wima wonde pourquoi woysayo aɗa ƴetto président de la république jomum ene hokka justification ne Mariam Faye wimo noon ne ronko andude ni holko jaboto ko holɗum omo haala ɗum wonde en mbaddi live o filfiltidiri windere voilà ko wadde influencé ko ɗum wonno hen fandaram te kadi aussi debbo président e président wonko fada e mumen ha heewi ko wona ɗeɗo kecce bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe o Titonde TV continue wadde abonné mbaɗon like ɗacconen commentaire uji mon ne tawno doole ligo ko ndiyam kono doole fulɓe ko pulagu woto hay goto noon yiru ɗum hay batte enen gorinɗo rongoɗen doko information claire et net kala ko jiiɗen fewani en kalat te kala ko haalate e nder réseaux sociaux je en gaddat jaaduɗo hen ene wawi wadde commenté mo yadani hen ene wawi wadde commenté kono neɗɗo ne wawi ñamde ha reedu mum heewa taw tori mum ninani hay sino so tawi wonde ko haalate ko welanima aɗa wawi ɗaccude commentaire taw ko avec le respect c'est quelque chose qui est très important le respect est réciproque ɗum noon neɗɗo foof jiɗɗo jinnaɗo mum walla neɗɗo foof wonɗo fawi jinnaɗo mum so tawi wonɗo pawɗa jinnaɗo ma tan a ƴettata ko jinnaɗo janano ɗum noon sa ƴettima jinnaɗo janano omo ƴettuɗa ko yoftoro firti wonde ko an ƴetti jinnaɗo ma kono wona joftiɗo ƴetti jinnaɗo ma tigui ɗum noon banda men tedduɓe musidɓam horsuɓe ko ɗum woni ko aranno en ɗo ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago bajjiri e bawɗum wasoro ɗum bongol tigui ne tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya